sewda horu wadi hoona gorko honta wonno laar ha debma fuuti yahi natiga nder ladde ro simi yaltani on batta kam ay ko mi badora ko en cukala hay hunde mi meeda kan wawde ameda kan wawde ameda kan wawde wallahi ana hersara yalto ko nder gale ma ko gorko jibin mi an jibini debbo ko take a ceenani biyo hol waw ceni bi ceena mo don sa wi kam gorko take a ceenani biyo mi wanma ko boni mi sa wi kam hol ko take a ceenani biyo mi wanma ko boni mi man ha bammare wi do dew nasi sabu o wara kam no mi maayi dum kalta si a maayiram powriname même powro anani goy barna langu goddo mi hanni ma pula no fudi so mi nanani malim palo kitalan dande amde kobe kali fof mi nyaake mama ngaccabe enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi masinyama tanandi Seydou wiɗa mayram de kono mo waɗanni piimugo mo yakka hakkunde mayram e tattati ko woni yimtana ɗum en welde noli yimtanam ɗum koɗo mi fare moɗa inde mande voilà ko mayra mi fala min ko mi e gokke kambude min ko mi sobi Ça va, Sel? Ça va, Maodo, ça va bien. Jamolni. Tranquille. Maodo, alhamdulillah. Bada tambere. Mashallah ni. Bada ne liggéey yo. Wallahi ko Maodo. Sinon ça va? Ça va Maodo, mashallah. Baydu non bodo joge ma haaj. Sabu debbam hande ko naati waañ. Ko naati waañ. Mo buube. Hande kañum defara galle to. Mbimi kawam yobe nangu bottari makko. Minen kadi min nangu jetta hirande amen. Donc non. O jini ko éviter mon. Ngaron. Gortodon galle dal gorto galle ani manoeuvre ji di quoi mine baroji di kewi non kewi a jogi dépasse makko min kay debam defara kay min kay mi haali ko debam defara dépasse on timmi noddu manoeuvre ji di be ngal ori manoeuvre ji do ngol gare kambe ko wana ko be dido de gare kambe wana ko be dido de wala kambe kay est ce que be timmani 15 ni est ce que be timmani 15 to ngol e ben dat ngara no Waalaikum salam. Mada Sel. Mada kaw. Maodo alhamdulillah. Jambol. Mada. Maodo Sel. Mada. Alhamdulillah. Sel. Mada an. Maodo. Ala bayri dum mi wawa dépassam timman do. Wallahi be
la ilaha illallah baydi ko an tan mbimi de dépasse am timmani do dépassement timmani do ala e ben den ni be poti ala wadde mi juumi a juumi kay komi juumi jeehe continue liggey mon min komi dewno do tan salmindema ala ni do joga min mi halni programme o komi dewno do tan seedi komi dewno do tan salmindema ala ɗi do fof kay bottara minen min ñamata ni on ñamata de wallahi minen ko an jinnomi évité tan ɗum noon babu galle kayum jeyno sañce o kanko addantunoɓe battari wadde ɓe keddo ɗo ram battari anga Umar Fouta ha joni ko ni tan way woni nda na wayri Dakar non hanka Dakar de ko non tan andi Dakar to jeta do il faut ngona bawande hoore ma neddo gam so wi Dakar to weli to ala ton galle hewa ha joni ko ni mbaɗa e arha Umar andi nan miranta hoore ma nodda sukaɓe kam ngam miram ma ni aljanna tawde ara kom jaltaw ɗum no mbiɗen ay Mariam nene wonde salti ƴew woppi ɗo kosam ɗam jogorno fewnandema hippani ni nanda fof mbammi hen ko Mariam ɓiyo mi haalanma hande de buuɓel finiri ko ene defa bottari ɗum ko banda goɗɗo banda buuɓel ma neɗɗo jotta hande o finiri komo defa bottari buuɓel Umar hornati ɗum hande oɗo andi ko Mariam toujours defanno hande o fini tan o wi dalo mo defa bottari te ko bottari mabɓe de banggue ɓe defana o doggoyi kay o doggoyi kadi o artoyi kanko defat somi faami wadde ko wonno Dakar ko Umar hornaki ɗum o meeɗi wadde ɗum eggi ay nde ɓe gari Dakar ɓe tawi min korka minenen yasinan min ndeeƴe korka men ɓe jetti ɓe bisma sukaɓe jaltina suudu ɓe totta suudu ɓe goni hen kono Umar ay nde ɓe goni e suudu ndu ha juuri yeru pini buubel pini tan ɓe mbi ɓe keeɓi hirande maɓɓe ɓe mbaɗa hirande maɓɓe banggue mi hirande banggue koɗo garda ɗum ɓe ƴewata ɗum ɓe andata wadde ɗo hornati ɗum Umar hande hornati ɗum janggo ala macca hande ke macca ɓenna kadi heɗo mi haalanma ay hande goppa ɓenna aɗa andi ko tagui hande acca mbiɗo ɓenna mi acca hande ne ɓenna ko invite kanko yerowo ko invite yimɓe hewɓe bottari temedde jeenayyi ɗo daña yangue ɗi temedde jeenayyi ɗi buubel wi daña yangue ɗi buubel daña yangue ɗi ko ɗin ɓe gueviri o yeehi jeeri o duggi tan ko ha heewi o duggi hay oto sawel Umar heɗo mi haalanma gueɗel goto ay ɗum hornati ɗum ay woni ko mbimami nde ɓe gari Dakar balɗe nayyi tan ɓe goni ɗon lewru korka tan yero wi hankadi ndefu galle ngu natti welɗum ene ƴetta hirande mum buubel defanta ɗum dépasse mum kañum seranta hoore mum ɓe jamtaka Yasin haali sukaɓe galle ɓe fof kaali min cammi dow min cammi less ɓe mbi tati memata jeenayyi ɓe jamtaka maɓe mbaɗa ƴeew min mbaɗi no mbaɗɗani min goppitiɓe hen min goppitiɓe hen ɓe mbaɗi jalawma goto weeri tan aɗa andi korkam so yiya weeri seeɗa yimɓe fof ne jiiɗi ko deccude tranquille tan buubel hongi suudu konkon mbimi ko jaam o wi yeero wiyat tattam dépasse mum mbimi ala yeero kay alaɗo dépasse ni wona yeero wi ko heeɓi hirande mum kañum e debbo mum Umar hoore non famani a famani walla iya neɗɗo ñaago hirande mum a para ñaagoma dépasse an wiya ya tottum dépasse o neli ko buubel ono famɗa ɓila bone buubel ari hongini wiina kadi ko ɓuuri hamnade ko buubel ko puyɗo wiina força ɓurirde an sa wawi gara an waɗan tan an dal poson manque tekkude dépasse ala posam ne tekki kono oɗon keewi machallah elle équipe football elle oɗon woni équipe Madina ɗum tagui bâtiment darata woni kala ɗum min jagui darata wallahi ɗum tagui noon ay noon nanguir ton bâtiment ni wasa darade so nangui bool kadi darata bool darata bool darata ko ñamoɓe même min jogui ɗo bool darata ko ganduɗa ko liggotoɓe ko tampoɓe kadi ko ñamoɓe mi ala dépasse moon mi ɗum noon jeeya continue liggey o ɓawɗo ala continue liggey o ɓuuride cabboɗon e battari baba galle ndi cabboɗon battari baba galle de ɗum ɓuurata sikonaɗe kule wallahi
eyyi ɗum noon min continue ligguey o annene mi invité mama tan nodda yi wuuro ngo ala ala non ɗum ko jikko hasidaga de ala wona hasidaga ala min ko ƴewɗo tan o hesano mbaɗa yonten ni tan mbimi gueɗe man ti eyyi kono noon somi wima mi invité mama jeewa hay so taw ko goto o wiye diɗo gadda kono mbiya équipe o fof ley ko an paɗannoɗa tan mbiɗomo ar gotte eyyi ɗo joni mi ƴeewa tan mosneɓe ɗiɗo ɓe gondumi tan min garda galle hay ɗum hay ɗum hay eyyi joni mbeɗa andi dal poste babgal o ɓuuri tekkude eyyi sa yiiɗi poste babgal o ɓuuri tekkude sa yiiɗi an a dañi ko ñamɗa min a dañi ko ñamɗa ñama yani kedde ɗum ɗo foof nayi o hay haydara manque andi haydara ay ataya ngala e baydi woppu ɗum min ɗo invite mami tan ko sa yiiɗi an gara kono jiiɗa oɗo équipe national eyyi joni mbaɗen hirande taw min tan mi ara subhanallah yo Allah heeɗanam ya konno golle ma a jarama ya konno golle ma a jarama ya koyɗe ma godde pejji daltumi tan Boubel wi yero wi ya tottu ɗum dépasse mum mbo dugga an aɗa sellu iyan hanki tan yero wi ne waɗa hirande mum bañ on mbaɗi hanki a defi joni noon hande tan mbimo Boubel ya o wi ala kaw mi yahata mbimi o wi mi yahata saabu mi ala mbimi molano waɗa o wi jooɗo mbimi jooɗo jooɗɗe ayi tan joni Oumar ɓe cellande hornaten mi fama non mi famani min kalata ɗo ene jalni andi ko jalni kala ko jalni jaale wondi ko jalnade ayi ɓuuri hamnade fof ko gaɗa puyɗo hornade ala kadi koɓe kollanma toon ko an ɓe kollata min ɓe kollata kam min ay ƴeew ñande o wimo heeɓa hirade makko dokkumumo hirade makko ari wimo yomi hokkumo dépasse ƴeew somi hoɓɓimo hello billahi wallahi tallahi huuɗum ko ga hetata ɗum hoto tawe hen o fa ala horo endu horo jaɓɓe enda koɓe endata ko ƴeew ko wona ɗum ko kay wonɗo ɓuuri hamnade hen o waɗi aɗa andi kam mi haalnima haala hankkadi on jour kam o fiɓi defde Boubel yeehi fay jeere hande yero nolamo mburu baɗo na kuudi nagge o anda ko nelete o fay jeere o duggoy o wi ko omelette ƴeew tan kaɓɗo hirade mum taw ko omelette fuɗɗorto omelette o wiya fuɗɗorto ɗum julide soodi gori omelette o ala fof ko ala hen o soodi sippomen en carotte en nawe en fof o ñoppe omelette o julide soodi gori yalla wallahi dogdata gay so tawi a heeɓi debbo tari ma départ a dofi omelette mayde bonde loofima omelette o noon o waɗani ɗum yero ay nde o defti hay goto haala ko piggal wattinde piggal yero fiimo tan ko haw ɗum nin wonde o wawa defde wallahi o wawa hay bar ora defande billahi wallahi Oumar so defni a tooñi hoore ma kadi hornade ay ko ɓendata ko hornade saka wiide mo Boubel tikano mbiɗa Boubel yeehi jeere barke nelaɗo lo yeehi jeere mi wona ɗum hay an mbiɗa ko defi omelette o waɗi hen ɓettan omelette o waɗi hen sippome o waɗi hen carotte o waɗi hen lamɗam o waɗi hen goɗɗum holɗum maaro o rotti o waɗen ndiyam o waɗen faɗo ndiyam o waɗen ndiyam Oumar joni noon ɗum ɗon noon jinmi ko haalandem hoto ɗum tawe hen ɗum tawataka men eyyi hoto ɗum tawe hen min ɓandu reni guesa caɗɗo wallahi Oumar so weeti so waɗi hande janggo ara o honnguma yerata ko bandi hollata kam Boubel taw ko say hollata kam min ɓuuri wonde say min ɓuuri wonde bandi min ɓuuri wonde woyu min ɓuuri ɗum yorde guiri ay kaaƴi yimɓe cikkata kaaɗi kono Boubel yere mbaɗata ni ala neɗɗo ne wawi ha gueta on ƴoƴƴi min komi kangaɗo ƴoƴƴo aɗa ko firti kangaɗo ƴoƴƴo kangaɗo taw hayso yi so foti ha guede mofta kaaɗi mum ha saaha kaaɗi yonta so saaha kaaɗi jonti wallahi yere ma andu ha Oumar aduna jallete hoto ɗum tawe hen wiɓe loppet wimo tan ɗo o wawa ɗo salo tan wallahi sa jaɓi ɗum Oumar a naate ceeko ɓe toñata de o ara yam wiyomo hokkamo dépasse egio janggo suba ko hongguer ɗum kay sa yiiɗi ganda ɗum omo ñama haako temi haalanma Boubel ko porso hunde mum fof forsat ɗum ɓurti ala mo yiyata e aduna he so wona yero kala ko yero wimo yo waɗ hayso wimo yo ɗuggit ki lekki o endat hayso ɗuggitta ko endat no gueɗe fojini wallahi ko noon gueɗe heedi probléme gati
woni ka ande temede nani e nder galle he so bobo kecce wino tefto temede debbo mawɗo kellifa wallahi ma dañ hen ko wela Allah min wallahi mo gandu lewnanaɓe ñañini yimɓe bes kay machallah ko barme ma anda ko adorte anda ko wattidorte ka kollere na woni nde kollere buna aduna o fof o mono ju sawrla yere kilo buna so neɗɗo ne defa ɗum kilo buna hikka lammon hikka mbiyon top ɗum noon ko liɗɗi maayo liɗɗi maayo e jogii wallahi hande wallahi hande semeɗe ceerta hande semeɗe ceerta lamɗam sodan lamɗam Maria ko ñogani ma ala lamɗam ala me ala action hikka lammon hikka mbiyan tot ƴewta so neɗɗo ne sooda kilo buna o yam nenam soodi liɗɗi maayam nduggam ha timmi defa maaro kaalowo no neɗɗo meeɗa yiɗi maaro kaalowo koɗo maaro jogoto ko hunu koye noppi guite ne haala Maria jogani ma ala lamɗam mi ala lamɗam seeɗa tan mi waɗa hen mi ala lamɗam min ni jarani ko mbaɗa waɗa lamɗam saabu safari ko jungo te kala ko safari dane junggam ngoɗo hennen min gonnomi hen koye walludem namdoma lamɗam hennen addumi jara to paɗa gowru ndu enen ndendi ɗum kami una o nokkos am woni hen yuppu luɓa ham bubele yila jam mbimi ya yuppu luɓa ham kam guna o nokkos kam guna o nokkos yuppu ɗo même ɗum dara même ɗum yuppu ɗo kam guna o nokkos mbaɗa fadi ha mema ɗum layla cikiram kulɗam min unan nokkos yo Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anni an neɗɗo rewata men ha mbimi hande tay ko maaro tan yuppuɗa e bool ma yuppu ɗo woto nanu ɗo uyi he mi noddat yerude mbimi yuppu ɗo luɓa ham mi una sibilila woto tardinam mi noddat ɗo yerude woto kam koko tañi hoɓɓe ene fadami mi yiiɗa bottani ndi ñawlu an jiɗɗa komo ñawlinda eɓo yuppu ɗo henen luɓa ham mbeɗa una nokka samo so wona mi par ko mbaɗami ho ana tardinta ham moƴƴi Allah jaɓi buubel kam andani e hoore muɗum ballemo Allah walli o buubel ko Allah walli ɗum ha sida dañata sago muɗum sa woni ha sida ɗum ko an e hoore ma buubel andani e hoore mum ene jogui pewje goɗɗe ɓe defi ko maaro e buna yo dépense mabɓe timmani har mo waɗa hen foof yo hatta min mi andani hen hoore min wallahi mi andani hen hoore andani hen hooram de sa sikki sa tottani kam wowru ndu tan mi defata walla ko defanmi ko waɗata he barke ko defetam jiilorɗa a dañta guiƴiraɗo a dañatta guiƴiraɗo ma andu min ne gummotomi mbaɗa defade a anda aduna min façon ndef fof mbaɗa andi façon ndef fof mbaɗa janggi ala ɗo neɗɗo wawi iwrdemi ha rokkami mbimami koyere wawa wonde wawi defte min ko kuddu cumwari min ne jibintemde kam garɗa mbaɗa arde kuddu cumwari aɗa on kam ndefu annani ɗum la ilaha illallah allahu akbar
mi waɗi maaro hay sami deftan taw mi waɗi maaro jagga nam jagarta am o cilawol jagga nam jagarta am oro fulawol jagga nam jagarta am oro fulawol jagga nam jagarta am ara cilawol jagga nam jagarta am woya maaro e nder maaro hande wona unu jogui maaro unde aɗa loppatango ɗiggata an namdannoɗo kam holno mbaɗirtomi abonné e nder Full TV an jiddo Full TV taw aɗa yiiɗi jeeyede e Full TV gande wadde abonné o wona jobdi no weeɓi ha maayi sa naati e nder chaîne o kala vidéo mo cliqueɗa hen less mum ma yi to winda sabone hono bindiji ɗiɗo wonata ko bindi boɗeji ou bien wona bindi baleji kañum boddata firti ka a waɗi abonné c'est simple ha maayi sa boddi ɗum firti ka waɗi abonné après yaltinanma ko wayno laafaji tati bodda gonɗo dow o sa boddi gonɗo dow o cela veut dire que a jeeyama e nder chaîne Full TV kala komin mbaɗe chaîne o arat ha e téléphone ma wayat comme no message ni sa dañi connexion ma jeeɓa chaîne o ko onon jeeyi ko pulagu jeeyi donc jaggu jeeyi ma haɗama jaggoyde jeeyi goɗɗo doole leygu ko ndiyam ko onon jeeyi donc ko ni waɗirte abonné